jam geno waali fini wiyete men ñande Dewo sappo Mbooy ujune ɗiɗi e nogas e nayyi ina hawre nogas e jeenayyi yaw ujunere temedde nayyi e capannayyi e joyi fergo. Allah nawtam dande maayo yo Allah waɗam diwɗo ndiwowo yawmi e duule e nder rawde nannami jimno yami e maaje kadde fawo yami e maaje belɗe ɗo gorbi kanata e ñaande hebeji panata e kolaɗe gaaji teeli e pengɗe yo Allah ittam rew nawrami worgo mi yita ko gandunomi hami iwta e yewende yo Allah nawam dande maayo tawmbuɗi wuuri walla mbeɗa maayi fof yo Allah nawtam dande maayo Sénégal e kuɗol Cheikh Oumar Ba gorko mo ɓogge yurmede gen yo won e makko Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen.